Ɓen ɗon hari ko ɓaleejo ko foccee mo, waree mo, luppee mo. Kala mo waɗaali ko wi'a kon ko ɗum tun, ko ɗum o waɗi. Wi'a ko non kamɓe ko ɓe julɓe. Taw ko non wi'i ɗum. Ko non wi'i ɗum. Hay keefeeru waɗantaake sifa ɗum. Keefeeru. Ko ko waɗi ɗo waɗetaake dow hay keefeeru. Non, non, fii kan ko ɗum waɗi min. Des fois, je me décourage. Ko honɗum e diina ni? Kaaliiɗo Fuuta Jaloo. Poussez ton. Umar, pousse ton. Umar, Umar, pousse ton. Umar. Dala, dala, Umar. Umar. Pousse ton, Mama Jallo. Amma neɗɗo ma mo fempa. Ma jokki mi, ma jokki. Sakino ɓadde vidéo, tiro men. Wadde tiro. Mo ɓayna sa jottore. A feeti. Ala, jotta ka. Ndaare ɗum ɗo. Wayi page on. Ko page Ahlu Sunna wal Jamaa. Wallahumma ahsh qabrahu naran wa ahsh jawfahu naran wa ajjil bihi ila nar. Wo kafir zindiq la'anahullah. Wayi ɗum ɗo wo ko julɓe. Wo ko julɓe yimɓe sunna. Mi anndaa fii siya ɓen, kono annditi ko ko yi'a yimɓe sunna. Hiɗon anndi no woodi e maɓɓe yelantooɗo goɗɗo mayde. Ɗon anndi kamɓe mo maayi ko yiite o yahata. Kala mo jaɓa haqqille maɓɓe. Ni ni, kamɓe naafiki, o min ɓay ko naafiki mi kalifiyata. Ko sifa ɗe golle ɗo ɓe jogi. Menen julɓe moƴƴuɓe ɓen, ko ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbik radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ko Allah jogi, ko Allah waawi, ko kanko tagi, ko kanko yurmete, ko kanko anndi moƴƴo. Yo Allah jaɓan o ɗo maaketeeɗo Sayyid Al Imam Khamenei. Yo Allah jaɓan mo sahiidi ko yani kon, waɗa aljanna geɓal makko. Waɗooɓe sifa ɗum ɗo fof wi'a ko non kamɓe ko ɓe julɓe. Taw ko non wi'i ɗum. Ko non wi'i ɗum. Hay keefeeru waɗantaake sifa ɗum. Keefeeru. Ko ko waɗi ɗo waɗetaake dow hay keefeeru. Non, non, fii kan ko ɗum waɗi min. Des fois, je me décourage. Ko honɗum e diina ni? Hein? Ko honɗum e diina jokka? Ɗum kenen mi jotto miijito. Yimɓe ɓerɗe mum ɓawla ɓuri. Ni ni min si maayi ɗo yi'ay siɓɓe men fulɓe. Wahabi e ko wonaa ɗum. Ɓe winda, "Ah, o halkike. Ka yiite direct. Gaño diina." Ah, wallahi, ɓe winda non kamɓe ko ɓe julɓe. No yurmi an. Hara non hay keefeero kef a duwaaka waɗande. Abu Jahali tigi a duwaaka mo huɗude. Fiyo no huɗanta. Ko an taguno Abu Jahali. No yurmi, ha? Haray ko yewtere Tayiru waɗi ɗo e yewtere Oustaz Abdallah o, o modifi seeɗa. Mi faala feƴƴintinde nden, mi ɓangina kadi ko sora men yeeti men ka jombente ɗo, fii laamuji kanton, e ko feƴƴi hoore maɓɓe. Ko wiɓiteede, holle jama o no kaali no ñiddi. Heɗito ɗo. Ko ɓe honɗum hannde. Jama, mi yurki on lanike so fini jaɓo ñalli jam o waali jam. Jente o diyo ɗo, ɓe wiyoton ɗo Mombeya, après ngaɓɓe jaka na e Mombeya ko woni ka maɓɓe, ko Sanama. Sanama woni ka maɓɓe, ley Sanama kan ley ton, kono jente mi ara mi wola ɗum ngal. So tawi noon ko Sanama, ɗum ko problème, waɗegol jeegol Sanama. Sa nani minen miɗo wiya Jomfo, Jomfo, minen ko Kura ko men jeeya. Awa ko noon kadi, si ko Sanama ma Sinama, ɗum wona ɗuma négatif noon. Voilà. Aɗa ko ɓe foro. Seede mum saliɓe Islam ɓen fof no wondi foro. Ka, eɓe wondi foro. Donc enen kadi ko noon ɗaɓɓi. Ko ɗum ɗo woni min faamaali, saliɓe l'islam ɓen no wondi foro. Chinois jaɓa l'islam, Indien jaɓa l'islam, Américain jaɓa, Européen jaɓa, ɓe ko foron. Hannde si wonaano ɓe areno ko ene wonti deeli ya oustaz. Ɓay fus ko duncude ngala. E taarika meɗen enen fulɓe ɓe. enen fulɓe ɓen. Hiɗon anndi en laamike, en laamike buy, en laamike laamu kanto ngu anndaa. En laamike laamuuji teekunji no anndaa, laamu diiwe diiwe no anndaa, e lamɓe kanto eno anndaa. Ittee Ceerno Ahmad Kan, Senegal. Itton Al Imam Abubakar Biro. Ittee wano ɓee ɗoo. Ndaaron ko lamɓe kanton jeyi. Wi'on hiɗon fillaade ɗum. Jamaa o ƴetta e beɗi ɗaɓɓita en ka yi'e wolu po e mone. Ƴettugo rewɓe yimɓe. Heɗite moƴƴa nani. O anndi ɗum ɗo ɓe ƴetti en fof ɓe okki ɗon. O yii hakkille ɗen ka. Ɓe ƴetti en fof ɓe okki e laamu kanton. Go hay fewndo o ti tagano ka hakkille. Laamu kanton. Ɓe ƴetti en fof ɓe okki. Wo sa sifanike ɗum goɗɗo. Ɓe ƴetta e beɗi ɓe luppo e. Wallahi. Est-ce que min laamu kanton no ndaari mi? Est-ce que min miɗo anndi fii ɗum? Ko ɗum jom men de ɗo mi ka Soro Abdul ɗo hiwragol ɓe. Ɓe sifanii men kamɓe Soro Annege. O tigi wulli ay na intérêt. Njagguuji ko waɗi. Kono kamɓe ɓe, imme ɗo. Kamɓe ɓe ƴettaano ɗum noon, ɓe fawi e hoore goɗɗo. Ko laaminooɓe fewndo on saa'i ɓen, ko ɓen ɓe fawnoo. Laamu kanto. Laamu kanto noon ko laamu Porto. Porto laamino, ƴetti ɓaleeɓe ɓen, siɓɓe men ɓen, halfini en. Ko ɓen huuwuno jamaa. Piigol yimɓe, tuuru e normu, sirugol laare, sifotaako. Sa sifanaama ko ɗum waɗi e hoore yimɓe ma, a wullay. Tawa noon woɓɓe seedike ɗum. Seppugol ɗo haa koya fii lanɗa. Tampereeji e caɗeele. Ɗum wonaa min waɗi ɗum. Min mi anndaa fii ɗum. Ɗum ndaara pullo kadi, ndaara fuutankeejo, hay e gooto. Ko laaminooɓe ɓe, ko kamɓe waɗi. Ɗum ndaara hay ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, hannde wuurɓe ɓen ndaaraaɓe. Wallahi, naa ɓe responsable sa. Few, few, few. Pucca mo ko baade. Rondina yimɓe doole. Ko goonga. Donc, ɗum ɗon fof. L'histoire est sale. Ko tuuni. Awa, ko ɗo noon wonɗa déformude anta e. Ko ɓe inni on côté ɗo l'histoire est sale. Jooni noon an ko wonɗa décortiquer ɗen, ko ɗaɓɓangol ɓe ayɓe, ɓeydita piiji wowla ko ɓe wowlaani. On côté ɗon, ngon senngo ɗon. Ɗum kadi ngon senngo ko laamu kanto. Gooto alaa ko wowla ɗo laamu Fuuta. Ella on laamu Fuuta fof, koko ɓe sali faamondirde ko. Koko ɓe sali démocratie o. Ah, ko ɗum addi rébellion on Fuuta ɗo waɗi piirooji ko waɗa warindira. Hein? Si tawno ɓe respectuno constitution on, ko ɓe haldunoo ɓe fotti ko. Ɓeeɗa duuɓi 2, duuɓi 2. Jam waɗayno, Porto gerayno haa ronka. Ko kara hammarsirayno. Hein? Haray laamu kanton ɗum na laamu mawɓe men fes, ko laamu Porto. Ni ni kadi ko on laamu kanton won dogude. Que ça soit clair pour tout le monde. Kere enen Africain, ko mbo yetti indépendant, tindi e taali. Indépendance honɗum? Ko en fof ko e lare ko Porto hetti, ko Porto woni joɗɗinde lamɗe, mais na ene woni votande hay e gooto. Hay e gooto en alaa lamminde ɗo. Ah, hay e gooto en alaa lamminde. Ko gasataake weeɓiteede o mantore, o bungire. On ta ngol senngo ɗon. Ok. Ette tayiru ɗo nani. On anndi? Voilà. On jentike ɓe. En jentike. On jentike ɓe. O histoire on, taarika men on, ino tuuni. Jamais. Ino kaani. Ɓe wowlaali. Mantore. Ɓe wowlaali. Si tawi ko heɗinɗa men ɗo, ɓe wowlaali ɗum. Si tawi noon no wowla e nder vocal on, a heɗintinay noon fof. Wona goonga ma. Ɓe wiyaali histoire men on, taarika men on no kaani. Jamais, jamais. Oye. Ɓe wata wowlde ɗum. Ɓe wata wowlde ɗum. Ɓay hay tokora maɓɓe ko tindaɗo e gandal e daranagol diina e jannugol. Na goonga ma tawi. Na goonga. Sénégal, on non ko pullo. Ɓe ƴetti Almaami Boubacar Biro, mo wonɗen annditande fii mum on, on non kadi ko fulɓe anndi. Ɓe wii wo, c'est-à-dire enen fewndo laamu canton. Ɓe tawi ɗum ɗo taw déjà laamu canton, ko mi anndi taw canton, ko Porto ɓe waɗi après avoir, comment dirais-je, tué, gagné Boubacar Biro, ɓe ari mbaɗi canton ɓe ɓen. On anndi. Wonnooɓe complice arrestation ni e exécution Almaami Boubacar Biro ɓen, complice ɓen ko ɓen lamminunoo laamɗo canton. Ɗum noon kadi ko fii yo on anndu, on anndi. Ɓe ari, wo laamu canton. Ɓe tawi, ɓe haalaama ɗum, ɓe wii diiwe, ɗon ko pullo Fuuta laaminoo diiwe ɗen fof. Ko pullo Fuuta wonnoo hoore. e kala diiwal. Ɓe wi wo hari golle maɓɓe ɗen ko jattugol leyɗe. On anndi combat on ɗon? Combat Jalokki e ɓen non. Ka diiwe jattugol leyɗe fuu so waɗa. Laamu kanton non waɗi. Menen ɓeɗo sifanike mi. Sasingo yimɓe, eggina ɓe. Tawa non wona goɗɗum ngo de ko woɓɓe yowroto ɗo wiya ko Jalokki. Tawa ko haalɓe Pulaar, Fulɓe. Sasina ɓe few, ɓe eggina ɓe fes. Ɓe doga e nden nokkuure ɗo. Ɓa ɓittina ɓe hata be ɓe yaha. Ɗum non waɗi fewndo laamu kanto. Mais laamu Fuuta, on tigi addu preuve. Ko ɓe hettu leyɗe maɓɓe jatta ɓe. Ɓee ɗo, ɓe wi, wo hari golle ɗen, ko jattugol leyɗe. Piya mo ko baaɓe jatta rewɓe yimɓe. Ko ɗum wonno fewndo laamuuji, ono de fewndo laamuuji e diiwe. Hey, saɓire to. On anndi, on anndi. Ko parce que e wi'i maɓɓe, hari on tuma, Islaamu alaa Fuuta Jallo. Ɓe ƴetti e misal, wo Arabu ɓen, si tawino diina Lislaam alaano. On parti ɗon heɗintinanay ɗo men heɗo. Gooto ɗo waawɗo maandaade, ma eɓɓude hay wowlay ado Lislaam on naatude Fuuta ɗo, si wonaa Fulɓe ɓe. Ko hombo naadi diina kan? Ko hombo addi ka? Ko hombo ardi e juulugol ɗo e janngugol? Ko hombo ardi e duɗe? Sinaa Fulɓe ɓe. A heɗintinayno vocal on ngo fof. Hanno Arabu ɓen ko ɓe foron. Non. Enen kadi, avant de kamɓe ɓe yaade janngude hannde, hay Fuuta Jallo ngo foron. Ko ɗum min faami ko yewtere maɓɓe nde. Onon kadi on faamira ñaaki. On anndi. Min ko ñaako no mi faamiri noon, combat maɓɓe on. Ko ɓe no gasa so on ndaari, on cokitike min toon. Ko kamɓe fof woni financugol on ma yimɓe tawti ɗin fondooji ko jalonkeeɓe ina so ɓe jatta leyɗe, parce que kamɓe tigi ɓe ɓanngini wo leyɗe. Ijtanibu kasiran mina zanni, inna ba'da zanni ism. Ɓe ko haalooɓe ni. Si ɓe wonani ɗum, ñande goo ɓe faljayno ɓe ukkora ɗum e yewtere. Taa wowlu fefindoɗaa. Inna wonde ma, kamɓe woni finansude ɗum. Ko konngol hulɓiningol nda wolde ɗo. Ƴetten fewndo wonde ko Fuuta Jallo. On anndi ko ɓe jatta leyɗe ɓe wowlaani. Kono woɓɓe naade no ina no jatta leyɗe. Kamɓe tigi, ɓe inni Wiɗo no jatta leyɗe o yaru hetta. Ko juuɗe on mbo hettata, o yaha o yiida e France. Kala tawɗo no jatta leydi Fuuta ɗo, ko France o yiidoyta e mum. Ko France lamminno ko laamiga, ko France wi Lagine, Lagine, France waɗi sariya ko won ɗo ko mbuuɗi France wona ñaamede. Ɗo ko leydi France. Tawɗo no jatta o, yo yaw France wullitoyo. Mbiya mon mbiya men est-ce que district, est-ce que sous-préfecture, kono kamɓe tigi ka maɓɓe tigi tigi, ko innete ko Sanama. Ko Sanama woni ka maɓɓe. On anndi, kamɓe kadi ɓe ari, après o ya feƴƴuɗo ɗe ɗo balɗe, kamɓe kadi ɓe ari ɓe présentike. Fii on ɗum anndingol on, ko politique wona ni, wona diina. Ko politique wona. Kono ɓee ɗo politique maɓɓe on, ko ɓe anndiri kon pullo Fuuta Jallo diina, ɓe ɓaarodi e diina kan, ɓe doola, ɓe waɗa on politique maɓɓe. On anndi, ni ko ɓe faala, wo, yona ko mantoren, taariika Fuuta Jallo on. Ɗum woni ko wiiɓiteede, holle jamaa on no kaani no. Tawa mon mbiyano, tawa e mantoro Fuuta. Taalibaaɓe Fuuta, mokobaaɓe Fuuta, lamɓe Fuuta. Haray ɗum ɗo ko bonnugo innde goɗɗo, burgugol mo fes. Wowlingol goɗɗo ko wowlaani. Accen ɗum. Min jeeji on. Ko goɗɗo yer ko wowli kon ƴetten ɗum. Ko o miiji kon, hay so ñaawaali. Accen ɗon o miijo. Wona oɗo Habib kadi ko yer ko wowli ɗo. Alaa ko yimɓe ɓen alaa ñaawde. Wowla ko oya wowla. Miijina jamaa on. Ɗum ɗo ko e haqqil honɗum jeya. Goɗɗo le ko wowli o nangirte. Maa ko huwi. Allah tigi ko ɗum o nangiroyta goɗɗo. Ko goɗɗum meñe meñene to ɓernde mum. Allah nangita mo. Ko huwi ko maa ko o wowli ko. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ko tigi faggiti o wowli wo, ko ɗum ɗo wona ƴetteede. Aɗa vraiment ɗum ɗo woodi no waɗira e nda yewtere nden, nde heɓa sens. Tentini détail-gol ɗo. Ko mi anndi kon tun, ko feƴƴi laamu canton kon. Ko subhanallah wiyete. Ko subhanallah. Ko ɗum waɗi sa yi enen hannde ronku reconnaissude enen haali Pulaar, fii Jallo Yaasin, ɓanten fii on, wowlen fii on, Labe ɗo surtout, ka makko ɗo waɗa statut makko moolanaandu, anndintina taarika makko on. Hay si ka rond-point ka stade Labe ɗo, ma ndaara dow nokku ka waɗa fii o anndintina, sabuna ko o ari mehi min yon ɗe caɗeele. Njagguuji mi fenanta on. Si ɗon mari mawɓe ɓe 80 ans, kamon 90 ans, Yahe jooɗodon e maɓɓe kisan, ɓe sifano on ko feƴƴi. E rondagol yimɓe, e piyeede, e ittineede ko mari e ko mara, hakkunde ngal. Ko ɓuri lan sattude fof, woosi a alaa, e ko ya dogude, sina ɗum ɓe nangi ma, ɓe piyete, ɓe taase, ɓe hersine. Ɓe hersinte, ɓe soña. Hay noon, laamu Seeku ko fuɗɗi début on ɗo fof, menen soro amen ala, soñja ko ɓe naɓi ɗo ko ittinegol jawle. Nde o soggugol nayi naɓa. Sorraaɓe amen ɗo jattana ɗo kolte jowi, bandiraaɓe. Ɓe ittinaade jowi, kono ittinooɓe ɓen, on taari kan alaa mo woltude. Wiyete muñtuɓe ɓerɗe yimɓe. Are vraiment jagguji wanno nani. Laamu kanton, ɗum ko laamu Porto. Na laamu Pullo, na laamu amen. Ko Porto, ko jagguɓe arde doole. Alaa Afrik ko ɓe naatiri jam, si wonaa doolugol e wargol kala ko hoore. Ɗon anndi ko ɗon ganndal ngal re'a Fuuta, ɗon anndi ɗum. Hiɗon anndi ko ɓe Portoɓe dari wari jaka cuuɗi taalibaaku ngun fof Fuuta ɗo. Hiɗon anndi hari ko taalibaaɓe woni tugalal leydi ndin. Hari ko taalibaaɓe ɓe woni lamɓe ɓen. Taalibaaɓe ɓe wonno ko ho leydi ndin. Hein? Hiɗon anndi ɗum. Kono tawi kala taalibaajo mo raliyaaki e maɓɓe, ɓe waray mo ma o doga. Ko ni buy maɓɓe dogiri yaari Senegal ɗo wonti ton ko hoɓe. Buy e maɓɓe ko ɗum doguno. Haray vraiment si goɗɗo wowli, ƴettu yer ko wowli kon. Si goɗɗo huuwi, ƴettu yer ko huuwi kon. Ko o miiji, yandita eɓɓutu. Sina ɗum a tooñe. Haray ko ɗum min mi waɗiri oɗo vidéo. E anndingol en kadi ɓadoɗen annden ko feƴƴi kon. En tawa enen ko e aljanna wonɗen bandiraaɓe. Billahi ko e aljanna wonɗen. Aljanna. Tawi noon woɓɓe wuuri ɗi génération ji ɗo ɗiɗi haa tati. Ɓe wuuri lannoode laamu Fuuta. Ɓe wuuri e ɗum ɗo. Ɓe wuuri laamu kanto. E début laamu Seeku, ɓe yii goɗɗum. Kono yen anndu ɗo Jallo Yaasin ko on jaka goonga, ko kanko wiyetee Aljanna Yaasin. Ɓayru jaka, e ko kanko mehi oɗo doole. O jagguuji, tawi kadi ko on woni e waɗde ɗum ko Porto. Wattodaade e yimɓe men ɓe nani. O wata tooñude mawɓe men ɓen tun, accon Portoɓe lamminɓe ɓe ɓen non. Ko Portoɓe lamminnooɓe, e ko orduji ɓe wonnoo dogude. Ɓen non hari ko ɓaleejo ko foccee mo, waree mo, luppee mo. Kala mo waɗaali ko wi'a kon ko ɗum tun, ko ɗum o waɗi. Hara si ɗum feƴƴi produit ji amen ɗin, golle moƴƴe ɗen no heɓaade nani bandiraaɓe, no woni disponible. Ndobbo kon no heɓo e waɗa yi'e ko wona ɗum fof senngo Conakry, Cosa, ka 622 93 94 10. Haray no heɓo senngo cimenterie, e ko 613 12 22 22, senngo cimenterie. Labe ko 627 49 06 04. No heɓo États-Unis d'Amérique, Columbus, Ohio. No heɓo New York, no heɓo Memphis, no heɓo ka wiyetee ɗon Philadelphia, Angleterre, Belgique, no heɓo Angola, pays limitrophe ji ɗin ɗo fof no woni disponible. On contactay tun, accon vocal ka WhatsApp 627 49 06 04. Min naɓana on ɗuma numéro ji maɓɓe ɗin, on jaaraama.